Eyi, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E banndiraaɓe sehilaaɓe, ko salminde kadi e juuraade e yaafnaade e wiyde alhamdulillahi rabbil alamina. Ene wayno Allah walli en alkule Pulaar ɗe, ene wayno en kolliri alluwal ngal ene walluma haa ngannda ko wiyetee alkule mawɗe. Alluwal ɗimmal ngal, mi holliima heen no nganndirta alkule tokoose ɗe. Wadde a faami ko janngetee heen ko, woodi tan ko alkule mawɗe e tokoose ari ardi. Ko janngetee heen ko e heewde, woodi tan ko alkule mawɗe e tokoose. Wadde a hollaama alluwal gootal ngal, a tonnganaama heen ko wiyetee alkule 32, alkulal manngal. Alluwal ɗimmal ngal ne, a tonnganaama heen alkule tokoose ɗe. Nde gasi nde, mi rewnaniima heen alluwal tonngungol no nganndirta ko wiyetee masɗe Pulaar. A hollaama noon ko ɗe joyi. Mi holliima mawɗe ɗe, ɗe pooɗaani. Tokoose ɗe, mi holliima ɗe pooɗaani ɗe. Mi holliima ko fooɗi ko no fooɗirte. Ngal ɗon alluwal ko ɗoon njanngata, mbaawa ceerta e majjere masɗe Pulaar. Alluuje ma ɗe njannguɗaa ɗe, manngal tokosal, mbaɗanmaami heen alkule ɗe paamirta ɗum, hakkille ma waawa tonngaade heen. En mbaɗi heen alluuje nayi. Heddi heen ko tati. So ɗe ngarii, a janngiiɗe, a waawiiɗe, hankadi a serti e majjere ko wiyetee alkule e masɗe. Heddo hankadi ngara naatanen no masirte. So gasoyi, kolleɗaa no renndinirte, hankadi a serti e majjere. Nde wonnoo ko janngetee e Pulaar ko saɗaani. Ko ɗemngal ma ngal kaalata jamma e ñalawma. Wadde so a wiyaama aɗa jannginee ngal, ko binndol ngol ngarɗaa e janngineede. So a yiɗii haalde huunde, so a haalii haa gayni, holno winndorto? So a haalii huunde, a gaynii haalde, holno ɗum winndorto? A nannaama huunde, naatii e nanɗe ma, holno ɗum winndorto? A hollaama huunde, a yii ɗum, holno winndorto? Ko ɗum ɗo ngonɗaa janngineede. Amma ɗemngal ma ɗum kaalata jamma e ñalawma so kikiiɗe. Ko mo waawaa ngal o wiyete yo haalana ngal waawa ngal. Wa amma aan baawɗo ngal o, ko binndol ngol ngarɗaa e holleede e janngineede. Ɗum noon ko mbaasaa aamde kala ko winndaa, mbaañotoɗaa, njanngaa, ɗigga. So a yiɗii winndude, taw junngo ma regiima, kono so a aamii noon, a waawataa. Jaŋde ko maa tan jannge, binndol ko maa tan winnde. Jaŋde ko maa tan jannge, binndol ko maa tan winnde. Ko Ko maa tan mbinnda, mbaawa winndude. Ko maa tan njannga, mbaawa. Ni foti. No waɗa njanngon, mbinndon. Njanngon, mbinndon. Ko on mbaawaa ko, on ƴeewata waawɓe ɓe, ɓalloɗon ɓe, ɓe kolla on. Kono so a wiya holletaake, a yahata, ko maa njaɓa holleede mbaawa. Ko maa njaɓa haalaneede nana. Ko jaɓ haalaneede e nande. Kaalanoowo mo heɗo mo, nana ko haalantuma ko. On sahaa noon mbaawa waɗde ko holluma ko. Ɗum noon ƴettee kuɗi mon, e karneeji mon, kala ko winndanoo. Hoto keñoɗe, njaare heen jam jam. Oɗon mbinnda, oɗon njannga seeɗa seeɗa. Kala ko ɗiggi heen, a serti e ɗuum. Kono noon, so a wiino aɗa heño, a yahata. Jaŋde ko teeyre naamndi. Yaarude jam jam, kala alkulal ngal njannguɗaa, mbaawɗaa ngal, eto winndude ngal. Ko ɗum mbagginmi on. Alkulal kala ngal njannginɗaa, mbaawɗaa ngal, eto waawde winndude ngal. Kala ɗo njiiɗaa ngal, teskoɗaa ngal, nganndaa ngal. Ngal ɗo mi janngiino ngal. Ko njannguɗaa heen ko e heewde e famɗude, ɓuraani 32 ni foti, to mawɓe tokoosa. Ɗum noon waɗde kadi eɗen ngara kadi, eɗen njokka binndanɗe meɗen. Allah walli on noon, mi holli on alluwal manngal, alluwal tokosal, ɗum ɓenni. Mi holli on alluwal laaɓɗe, ko laaɓ daɓɓe ɗe e duutaaɗe ɗe. On kollaama kadi alluuje nayi goɗɗe yenti heen. Tati keddi timma, tati keddi timma. Ɗum noon waɗde, ƴettee kuɗi mon e karneeji mon, cabboɗon. So ari, ƴetton, mbaanjoton, njanngon ɗigga. Yo Allah wallu, kadi yo Allah newnu, yo Allah reen, yo Allah won gondiiɗo. Hankadi en ndarni ɗo haala, heddii ko arata ko cabboɗon ɗum, so yettiima on, ƴetton, njanngon, mbaawon ɗigga. Yo Allah wallu en noon nande ko haalatee e faamde ɗum, e waɗirde no wiyaa, no wiyraa, keɓon heen ko yiɗaa he ko jannginoyi tan ko janngoowo waawa. Ɗum sago jannginoowo ko mo janngintoo waawa ko janngintee ko. Ɗum tan min njiɗi noon, wonaa goɗɗum. Am njiɗi njaltude majjere, ngarton nan kadi e ganndal. Rokken noon, yo Allah anndin en, yo Allah fammin en. Yo Allah anndin en, kadi yo Allah fammin en. Famɗi heewi. Ko musidɗo mon, giɗo mon sabu Allah, Yaya Ly, Kaolack, Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. A yiɗi noon jokkondirde e jaŋde nde, mbaɗta ko 00 221 77 906 14 81. Ngara njiya WhatsApp o, a janngaani no am ni, a waawaa no am ni, ngara kaala, sa debbo, sa gorko, sa suka, sa mawɗo, arta mbaɗa vocal ma, kaala innde ma, yettoode ma, ko mi jiɗɗo janngude, hessinaaki, ko mi jiɗɗo janngude, hessinaaki, kolleɗaa laawol nde mbaɗta haa njannga, njannga mbaawa, ceerta e majjere, njannga mbaawa, ceerta e majjere. Yo Allah wallu, yo Allah newnu, yo Allah reen, yo Allah won gondiiɗo. O ko musidɗo mon, giɗo mon sabu Allah, Yaya Ly, Kaolack, Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. On njaaraama, wassalam.